Page 430 e 431 ka tafsir Alqur'ana de sura 34. Laqad kana, gomɗi latanike, li Saba'in, yimɓe Saba'i ɓen, fi maskanihim, ka hoɗande maɓɓe, ayatun, mande, jannatani, jardinji ɗiɗi, an yaminin, o yani ka ga sengo ñaamo, wa shimalin, e ka sengo nano. Kulu, ñaame, min rizqi rabbikum, immorde arsike joomi mo, washkuru lahu, yetton mo. Baldatun, ndaare leydi, tayyibatun, laaɓundi, wa rabbun, e joomi, Allah jo, ghafurun, yaafotoɗo. Faradu, kono ɓe ɗurni fes, ɓe jaɓal, ɓe respectali. Fa arsalna, menen kadi min wurti, alayhim, e dow maɓɓe, saylal arimi, sattugol ilugol, wa baddalnahum, min wattitani ɓe, bi jannatayhim, jardinji maɓɓe ɗi ɗiɗi, jannatayni, jardinji ɗiɗi, dhawatay ukulin, jomiraɗi dimɗe, khamtin, haɗuɗum, wa athlin, e rijjuɗum, wa shay'in, e goɗɗum go ton, min sidrin, hara ko immorde e foofo, qalilin, seeɗa, hunde ala nder ton. Dhalika, ko ɗum ɗo, jazaynahum, menen kadi min yoɓiri ɓe, bima kafaru, sabu ko ɓe yeddi ko. Wa hal nujazi, taw si meɗen yoɓa ɗum, illal kafur, so wona yedduɗo. Wa ja'alna, mi waɗi, baynahum, hakkunde maɓɓe, wa baynal qura, e hakkunde ce'e, allati, ɗen, barakna, ɗe min hebbini barke, fiha, e nder mum. Min waɗi quran ce'e zahiratan, feeñondirɗe. Wa qaddarna, mi heɓi, fiha, hakkunde ce'e ɗen, as-sayra, yaadu ndu. Ay way ɗo tun hewta ɗo. Siru, mi wi ɓe yahe, fiha, e nder ce'e ɗen, layaliya, jemma, wa ayyaman, e ñalorma, aminina, ko on hulni ɓe hunde, on hula. Ɗum kadi mettiti ɓe. Fagal ɓe wi, "He, Rabbana, joomi amin, ba'id, woɗɗi, bayna asfarina, hakkunde yaadu amin ɗum." Wa zalamu, ɓe tooñi, anfusahum, hoore maɓɓe. Fa ja'alnahum, min waɗi ɓe ahadisa yewteteɓe fi mum. Wa mazzaqnahum, min munciti ɓe. Kulla mumazzaqin, kala muncitande min wari min munciti fi maɓɓe, min sakiti fi maɓɓe. O andi o mazzaq ɗo, e o mazzaq mo janngunoɗen naane. Fo ƴi'e ɗen ko gotum, ko e suratol gotol kadi ɗe woni, kono firo ngo wona gotum. Ɗo ko wa mazzaqnahum, min sakiti inde maɓɓe nden e aduna on, kulla mumazzaqin, kala sakitan. Na ɓalli maɓɓe ɗi woni ko muncita dey, ko qissaji maɓɓe ɗi woni muncita sakita e aduna on. Inna fi dhalika, nde woni ɗum ɗo, la ayatin, mandeji, li kulli sabbarin, wonande kala hewɗo muññagol, shakurin, yetto nemaji Allah ɗin. Wa laqad saddaqa alayhim, gomɗi gongini e hoore maɓɓe Iblisu, zannahu, sikke makko ɗen, fattaba'uhu, ɓe jokkimo, illa fariqan, sona fedde goo, minal mu'minina, immorde e gomɗinɓe ɓen. Wa ma kana lahu, latanaki mo, alayhim, e dow maɓɓe, min sultanin, immorde e dalil, illa li na'lama, sona fiya men faamu, man yu'minu bil akhirah, kon mon gomɗinɗol ñallal sakkitingal ngal, mimman huwa, e immorde on mo kañum, minha, immorde e darngal ngal, fi shakkin, ta himo e nder sikkitare. Wa rabbuka, jooma, ala kulli shay'in, e dow kala hunde, hafizun, koriyenɗo. Qul, ɓe du, alladhina, nodde ɗin, za'amtum, ɗi wonɗon aaƴade rewo, min dunillahi, ko hewta Allah. La yamlikuna, ɗi mara, misqala dharratin, yer abbere jarra, fi samawati, ka kammuli, wala fil ardi, wana ka leydi. Wa ma lahum, alanaɗi, fiha, e nder majji, min shirkin, immorde kafidiɗɗo. Wa ma lahu, alanaɗi, alanamo kadi kanko Allah, minhum, immorde majji, min zahirin, immorde wallindirgol e majji hay e hunde. Waylite. Wala tanfa'u shafa'atu, tefore nden nafata, indahu, ka makko kanko Allah, illa liman adina lahu, si wona on mo Allah yanani yo tefu, e on mo o yanani yo tefane. Hatta idha fuzzi'a, haa si ɗen ƴere nden iwi, an qulubihim, ga e ɓerɗe maɓɓe ɗen, qala, ɓe nahihi, malaika ɓen, madha qala rabbukum, ko ɗum nde joomi mo woni ko daali? Qala, ɓe, al haqqa, ko goonga, wa huwa al aliyyu, kanko woni towɗon, al kabiru, kanko woni mawɗo on. Qul, wi'u, man yarzuqukum, ko mbon ko arsiko, mina samawati, itti ka kammuli, wal ardi, e ka leydi. Qul, yetto ɓe, Allahu, ko Allah. Wa inna, menen, aw iyyakum, ma ono, la ala hudan, woni e dow peewal, aw fi dalalin, ma e nder majjere, mubinin, feeñunde. Qul, wi'u, la tus'aluna, on landataake, amma ajramna, gaay kon ko men bondi. Wala nus'alu, menen kadi non men landataake, amma ta'maluna, kon ko on ɗon gollude. Qul, wi'u, yajma'u, mooɓindiray, baynana, hakkunde meɗen, rabbuna, joomi men, summa yaftahu, refti o ñaawa, baynana, hakkunde men, bil haqqi, wondude e goonga, wa huwal fattahu, kanko woni ñaawa, wal alimu, annduɗo. Qul, wi'u, aruni, ya hollelan, alladhina, ɗin, alhaqtum, ɗi wonɗon ƴeeŋindinde, bihi, e muɗum, shuraka, kafidiɗɗi. Kalla, acce, he, bal, kono huwa Allahu, ko kanko Allaajo on haana reweede, al aziz, kanko on tedduɗo, al hakim, ñeeñuɗo. Wa ma arsalnaka, menen men ne laalima e Muhammad, illa kaffatan linnasi, wona fi yimɓe ɓen fof. Bashiran, ko a weltino, wa nadhiran, ko a jertino. Walakinna, ko woni, akthara nnas, ko ɓuri heewde yimɓe ɓe, la ya'lamuna, ɓe annda. Wa yaquluna, ɓe na, mata hadha al wa'du, ko nde tuma wonde fodoore. In kuntum, so laati ko sadiqina, ko goonga mon. Qul, wi ɓe, lakum, no woodani on, mi'adu yawmin, fodoore e ñalaande. La tasta'khiruna, on nettinantaake an he ñalaande, sa'atan, iri sa'i gooto, wala tastaqdimuna, on adintinantaake. Wa qala alladhina, wi ɓen, kafaru, yeddi ɓe, lan nu'mina, menen min gomɗinta, bi hadha al qur'an, nde ɗo al qur'anare. Wala billadhi, wona nden kadi, bayna yadayhi, wontirnde yeeso mayre. Walaw tara, haɗa yiyayno, idhi zalimuna, tuma nde tawi tooñooɓe ɓen, mawqufuna, hiɓe darna, inda rabbihim, nokku ka joomi maɓɓe. Yarji'u ta hino rutta ba'dum yoga e maɓɓe ila ba'din faade yoga alqawla konguɗi ɗin. Yaqulu alladhina wi'a ɓen istud'ifu lo inanoɓe lilladhina wonande ɓen istakbaru mawnintiniɓe. Lawla